هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. حدثنا مكي بن إبراهيم حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأقوى قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول من يقول علي ما لم أقل فليتبوى مقعده من النار. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس حدثني مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أيما رجل قال لأخيه يا كافر فقد باء بها عدهما. رواه البخاري. إمام بخاري باب زكاة البقري باب ولو نقول له جنجنا على زكاة نأي. وقال أبو حميد عبد الرحمن والسعيدي قال النبي صلى الله عليه وسلم النبي جم جم اكيز نم تبيت دو مودو وي واتو دو تاليق بسيغة الجزمي لا رو هميديو تابي انكي جو هاتو اهو امو ووي هميديو وي النبي جو وي لا اعرفن واتو ما جاء الله رجلون mana la arifanna do tami ya ngadan jango tami ya goddo mana rajulun gorko maja allah bi bagaratin o waranai allah be nageni nge kuwarun sauto la hawoda nge bukhari wi wayugalu juarun
sauto do taj aruna simgatun wato sibiyatun dikkon taj aruna o wi hato bangto kon bangto hon sauto go ay tarfauna aswatakum taj aruna do o wi tarfauna aswatakum manaman kama taj arul baqaratu banno nagge bangtirta wato sauto mage nge woya mana annabi jowi darangal to dari do ta goddo ya wujja nagge goddo o warda be mage o do rondi nge ha hore nge do woya den o yiya annabi jo yi amo andita mo o wiya ya muhammadu angisni annabi jowi mi yidata mo ngam zamba goddo kam kala ko goddo zambi pat to darangal dari zambudo man yadan be zamba mako adaro de dargal man bawo to nay on o wujjanno do rondi dino di duudiri fu rondandi di do woya bo to bali kanko o gujjo bali no on no di duudiri fu wardan be ma o yadan be ma jiadargal man non non gelodi to limse on o wujjata kanje man o rondata yadi yadi do rondi to cede bo o yada be maje banda non fahin nayi annabi yo kato yi mo heftan mo dum wane on bi wane tanu wane to sey be winda ha do tutual ngam ko mo yada be tutual mudum ha darangal man tutual man do gal do weda hendu do dimbangal do windi ha tutual mako man do wane do dum zamba wane bi wane wane bi wane tanu wane do o gujjono ha no kuel kaza o woni dangul kama ko man wardi be majum o do rondi dum hande o yadan be majum o do rondi dum ko irum dum ejum on den tutu wallo na o joga ngal fa be siwtini mo ay jodorle mako ha pobe mako do to tom malaiken man to windi nda zamba mako nda inde mako nda inde baba mako nda inde mama mako na full address on do ka timmi sey be winda zamba mako bo o gujjono ha duniyaru nda ko o wujjanno man bo ha duniyaru do to bali to bei to nai to gelodi to limse to cede to godume sey be siwtina mo joggobe tutual man do malaiken ho ata heda bawo mako ko e mako do be disangal pap ngal do tijjidi hado ngal do weda o do rondi ko wujji man nai cemtu dum ka tabura do den goddo fere wi'a man dikkana mo cemtu dum lahira man be cemtu dum duniyaru o yarana goddo be imako wujjino ko bali mako wujjino do o yara o hokkitadi ko o yaha o wi'a mo min do dede dabbaji ma majje do paddo minon wujji ngam man dayam jotta ka seno wadi be am ah yo bam tan to useni min bo munyana mi yobete na o yiya ba cemtudum wadi na wallahi do na cemtudum o labbini hore mako ha bi be adamain o labi ha Allah darangal to dari wala ko o yiyata sai khairu tan may gida on o joini ma hashago mako asora namo to asori nera dubu a wada haji basalla wodi jibaji fere pamari be nyotata der der kanjum jibaji pewedo jiba kana wona yasi nda hunduko ma ka yasi to amma ha der o nyo adirta jiba on ma peton ni je muika asaja mo atimina eftata seto o hoti be o duti ka se o wurtina o mofta o mofta to ta o yiya o nyukkiya duniya do fa ndikka na mo ya ho wanga o yoba dum burani mo bedo o yada be majum ha darangal to e ya ton fa ha do kana wawa yafa mo wawa yafa na moreta wawa do yafa pat amma to o yadi be mako ha darangal o yafa tamo ton do bo na bali na be inanai na tede julde mako sadakaji mako zakkaji mako kude mako bodde do kanjon be wata be yobira o do man nandi kana mo ha duniya do laaba burani mo de temere na den man asaba min zalika shay'an fa ugiba fi dunya annabi jo yefa kafaratun alayh wa man asaba min zalika shay'an fa satarahu allah fa wa ila allah in sha'a fa anhu wa in sha'a aqabahu fa bayanahu ala zalika to ka ko lati hakune mako be allah fa
do kanu Allah yidi futo huiku de man o yeddi Allah hakkunde mako be Allah do to o sudda ma aziri be delitai ko wadi man ha dunya be hitimo do ka do hakkunde fididi didi to Allah yidi yafamo to Allah yidi yangitamo amma zamba hakkunde mako be derirabe mako julbe ko ma bo zamba hakkunde mako be himbe non do ka seto yobi jotta goddo wujja be nanga dum do na kanyum do roofing asiri manga bamaju wala na yi jibril on wo kata goddo to be nangi mo do badema goddo ga tuba no vurta halaman o do wujja be do munyani mo do wujja nyande go se jibril wo kam tan to wo ki moni to gerdo do boy wujugo no ma nyande man ko nde o nanga do mari lekki o nanga gal pipidata ko to jibril wo ki moto nangal ni ngala papapap may gida magal goda e senanugo to beel o boyno o ledda go kata ma nyande jibril wo ki moto o memi gal ni may gida daata ngel woya do arabe nangama non non lutudum man bo to Allah sey do renwe annabi jo wi ta goddo warda be majum haddar gal do rondina gengel do woya o wi annabi jo yidamo yidamo annabi jo wiida tamo ngam arti o waggini ha duniya do dum woda himbe accado بخاري يحدثنا عمر بن حفص بن غياث يتي امين وبي حدثنا ابي بابا ام وبي حدثنا يوتي امين واتو لو كان كلال دي كدي ايه كدو كلال دي اون جانغي كلال دي وبي حدثنا الاعمش اعمش يتي امين وجاب حديث عن المعرور بن سويد معرور جاب حديث له عن ابي ذر رضي الله عنه الله يرضوه ابو ذر ناوينو لقيت ابا ذر بالربذه وعليه هله وان غلامه هله واتوندي اناني النبي جويم ان دو جيكوجي جاهليه تنوني اما innaka umru'un fika jahiliyatun gikkuji jahiliya do hamako wato aran o chuso on masin abu zariman den gikkuji jahiliya do sali itugo hamako to o yi goddo ni se o yawna dum kususan babale joma bilal o hudi o wi yamna suwaida to nik to kanko o wi no bale joma dama amma bi bale yel deyel dadama gono o yawni bilal yetti annabi jo si annabi jo wi mo hey abu zarrin an do wato gikkuji jahiliya woni hama chorok ikwanukum khawalukum der irabe modon kambe noni jaggotobe modon kambe Allah wadi les modon on hakilana be on nyamna be ko nyamata on borna be ko on bornata den ay annabi jo jamino sahabo en hidew eggita o wi be useni moy der modon tammi fottugo be am bannomi acciri mo jotta do kala goto der modon pat to nini o waylay bannomi acciri mo ha o fotti be am to mbar jari mako ko mes gala daratin ustataake abu zarri manon bangti wondu fa o wi min non non man bo kam kono annabi jo acciri mo o waylay ngam annabi jo wi sahabo en do kala mo acci o bakalla mo jodi banno acciri dum waylay ha fotti be mako fu to dargal dari sahabojo may wonata kombi mako lutube pa wona dayi dum abu zarri man kanko bangti on kanko man bo o waylay banno annabijo acciri mo man ha o fotti be annabijo unarata be cede nayi annabijo wala lebbi tati nyamay do wara o do hokka do wara o do hokka do wara o do hokka to abu zarri man kanko ma banni warti sahabo do to be nastan ko do wadan be yewtan do be ida o yahaton na tumpelo jetan on wadai kaza on wadai kaza on wadai kaza ko wadi nyendere wonde fere abdullah ibn abbas salim o do jodi ha dammugal sare sayyidina usman de onasti o tawi sayyidina usman be ubay ibn ka'b en do jodi be do wolwa hala ndongu abdurrahman ibn auf en sabla ibn abbas wi abu zarri do haddam mugalfa mi dungana mo onasana
Sayyidina Usman wi dungal mo try do fiya en ni dungal mo jotta wara do fiya en mere en no pat en wayli nahande o wi to ayi wato ko nafi mo annabijo arti wasi mo wi mo to be lammini goddo no o wa'i panno o yawniri pat walau abdan habashiya nay gikku jahiliya do amako to goddo hande be wi o do kanko on woni lammina do do modon kanko ardina fasma'u lahu wadiu to kanyum Abu Zar wi nafi mo ha buri sembe to nini goddo lammina ma do mako kam a atimi de onasti o do jogi sawru Zainna Osman wi Abdullah ibn Abbas na ayina ayi imbe pa modi mo nasidi be sawru ado na o fiya on kanko wazuma ko jottani sawru pactown na sayidina ali wi Allah hokki mo andal o tampi be tampi di be magal do wato andal woni ha mako do fote o wangina ngal gal yadata ko be ko moy dole on o fote o wurtina ngal o dinga dilludugo be magal no to nayimo wa sawru o fiya goddo paw o sala tan dan o sembidiri bo on nasi sudu mai ne bai sam sai na Usman wi to ya bazarin da Abdurrahman um afin mainama wacin jawdi kulni ni mi joni kabu en do min do senda don guma ko noy kadi awi sai na Usman jabi kabu no awi kabu wi la basa bi ay be wala na Abdurrahman ga mo mai wacin jawdi dundi to go do mai wacin jawdi do na dum ay be ngam o hokki hakke mari to kaino hakke mari on dilatta nay modu masibo Abu Zar nanugo balni na kan ko jama fa se ummi ona di tan hoy sawru o wi mo wi ma useni jawdi ka se zakatan woni hakke haddo jawdi wodi hakke godde fere do jawdi do ko luti zakka sadaka do kan ko wajibi jawdi do ta goddo wayo mofta ndiya masaba ma ko joddina a fa iti zakka mai sadaka ma wajibi do ma tokka ko go sadaka tan hanen ni timmi hidde o wolwa o fi o do sawru haddo ya yeso sayyidina Usman go mo vi ma zakka tan woni hakki ha jawdi sayyidina Usman ya Abdullah ibn Abbas o do jodi ha yasi ba jam Allah nadi mo ayi to taw bonni jonde ma to wala mo o famna da gajo de annabi jo wi o yedan fere mako o wuran fere mako o mayan bo fere mako Allah ummidinal mo fere mako wala mo famrata o wi o do jogi de deno annabi jo atir mo do sanjay o sanjata o sanjay mai bo ha o mai banno annabi jo wi man banni bo fere mako o yata fere mako o yedi fere mako o wuri fere mako o mai yade tabe himbe yotti sayyidina Usman wi mo ta o waza fu o jaba jami andi wazu mako man ko wazata natto sahabo en mofti so ayato alhaakum mutakathir hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamun ilma al yaqin la tarawun al jahima se to yotti do fasira alhaakum mutakathir hatta zurtumul maqabir to kalla sawfa ta'lamun wardi to o jodi to be jama e moni be wi fasira na min alhaakule kalamu fuddi margo wonde fu umma dilla fotay nanugo wazuma ko ma fotay nanugo wazuma o jabi hadith salman an abi zarri radiyallahu anhu qala intahaitu abu zarri mi hempidi ila nabi sallallahu alaihi wasallama qala walladhi nafsi bi yadihi abu zarri mi hunarake o wi o hempidi fago e annabijo wi walladhi nafsi bi yadihi annabijo wi mi hunarake Allah mo yonki am woni ha bawde mudum aw walladhi la ilaha ghayruhu aw kama halafa nani on kunay jaman ko do man ko walladhi la ilaha ghayruhu aw kama halafa no huniri fujota ka nasi nane ma to aseki hadiso la yara gare magol abiya aw kama gala o wi kada koma bo banno o wiri man an ka hisi to amajji ma a hisi na o wi kada ko kada ko koma bo banno o wiri man to o wi kada kana o wi banno o wiri man kam to kanyum be wi to goddo seki ha der dede to o filli hadiso do seki to gol timmi se o wi a au kama gala o sakitina
mamin rajulin wato komo be no hunirta on tahu do honora e Allah be sifaji Allah amma o honorta ko be ko Allah man honori nay kuje di dama Allah ka honori to an kam ta hunan ni dole se a hunira be inde Allah be sifaji mako to ton haadata annabi jowi mamin rajulin takunu lahu ibilun jelo di latanomo au bagarun ko nai au nganamun ko bali den layu addi haddaha den o itai zakamaji o kai hakke maji nane wala jawdi ko burata gelo do benna e bebe wala jawdi gondi fere sel ndi do man tan gamman annabi jowi o hunorake Allah mo yonki ma ko woni ha bawde mudum goddo to nini gorko o do mari gelo o do mari nai o do mari bali den o hokkai hakke maji illa utiya biha yawmal qiyama azama ma takunu wa asmanahu to di temere o mari o itata ko zakka maji o kata hakke maji ha o mai to annabi jowi wallahi to dargal dari Allah lorai tagana mo bana nai mako dio accino ha duniyaru man do bana maji amma dio Allah tagata jotta do di burai dia to mai sembuduki di burai dia to tekkuki di burai dia to maunuki ko di watta mo be hokkital mo bo be wi'a mo do onna imafa haton man do na accino di temere ha duniya Allah lora taga goddi haton man hala hirama to daadi danna imadi acci ha duniya man oro dari caka maji tan do tarimo fata dawu hu sedi yabiramo bi akfafiha be tafe maji do goddi bo be pedeli maji watan dahu hu di musbinamo di hawiramo bi quruni ha be luwe maji kullama konde annabi jowi okraha ragare maji jazat yatti ulaha arandeji maji rudaseru iti alehi domako hatta yugba baina nasi nodi dudiri fu dum bali dum bei dum nai dum gelodi danagal wato ide danagal daraman do to o maayi se Allah tagana mo bana maji to di wari di yaba no do wali di yaba domako di yaba kala nagge wote wote bofa kala ngelo bangarga fu seto hawimo na gema to wari hawa mutawon yaba hawa sala ngema wara banni yaba hawa sala man ngema wara dampamo ha ragare maji to timmi arandeji maji go lora lorne do mako fayin banni do sedata ko yanga don do mako ha dargal dara ha barzaku dangal to dari kadi se be abe hita mo kita ko itay hakke hakke mari man den bo nadi andi ma fa eta jawdi goddo mofta mofta do ngam goddo mayi mandi anda mayi fota nan di kalba adon kala mo wari fu nafiran be mari jawdi ma amayi ati ma ndi salata tanama to goddo mayi an non di wi'a goddo fere to wari di wi'a a an kana no mai gida mana woddama hunde de andama adon bi awala do fota nan jawdi do kal de ittu haqqi Allah ha mari se salorama bana nane ma be dabare ma be sembe ma ona hebiri di na Allah man hokki ma mo hokki ma do kan ko on wifa hata latin ala rangari mamni du utana itafa ha 40 ala rawi gefa ne gemari du bitati awo awo kade den japan ko lutti do pat ayata dum seje be wi ayta do tawon de wadi ko yidi gam yi ay ko wani man bo rawahu bukhairun bukhari wi bukhairun fil hadithul man an abi salihin hande bo ay wato ya bukhairun no ya yamnu bukhairin ko wato na ya yamnu bukhairin hado kam wato ko bukhairun no musa unufada ko bukhairun no misarin ko bukhairun no fayruzin ko bukhairun no abdullah man don to ngam man hander ruwatu en be modi hadis man do wodi bukhairun no fayruzin wodi bukhairun no musa wodi bukhairun no misarin wodi bukhairun asadusiyu
wodi Bukairun al-Misma'i, wodi Bukairun al-Kufi, wodi Bukairun ad-Damangani, wodi Bukairun al-Bajali, wodi Bukairun al-Madani, wodi Bukairun al-Amiri, wodi Bukairun ad-Da'i, wodi Bukairun al-Laythi, wodi Bukairun al-Rahani, wodi Bukairun al-Asadi, wodi Bukairun al-Jazari, then wodi Bukairun al-Misri. Gaman si ayam ta moy on der mabbe ha do kadi ta wi arwahu Bukairun tan asala do ga si agawye wala mo jamta ramadi moni don dum rawahun man na e na haton do amaji mabbe dimba ko e weli masin debi anda ko dogata o jabi hadiso lo annabi salihin asammani go ko azayati fu be do wiamo an abi hurayra radiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam bukhari wi babu zakati alal aqaribi sa fudira badi be mafa yoba jota toka timmi jota kase zak be eno da hokata zakaman be eno hokata zakka alal aqaribi badi be ma alarata hokka yoba ta goddo ya ha wi'a jotta do laara dai be haato esiraabe maama be badi be makam amma wodi e buri badu ko ma ha woni man do ay hidde a hokka be ato man do a fudira be badi maaman to den de zakaman jotta sa i wala wala ha be ata be mofta it hokkete e man boddo wadi bana be jeeta to jotta goddo to o modi bogam na ko do mari jawdi be hokkay mo zakka ta goddo wi'a ay mi fuddir dum ngam bi pukarajo mi ganami modi bofa ta goddo wi'a jota galaru haa yo nangi bi andi zakka mai warata jota goddo wi'a waane kana o modi bona ay o modi bojo on o mardo be non huwa be do zakkaji man jota kadi na kambe man na ta idi zakka man ma laara modi bojo mo a yerdi aho aya hokkam hokku wandi be hokkata an kana iti to amma se alara dede be huwantama huwanta jaggata der sare man a hokkabe na hande fa a wayri yobugo be cede lewru mabbe fa se ita zakka hokkamo daga odo alo huuna mo alo yoba mo haya warta zakkata na hokkata mo zakka do dari darde kugal manon jotta odo a hokki mo zakka denna na wadda barona holli aygo dabare on to gamman to ado huna goddo ado huna mo do wondi be ma ado yoba mo cede ma ko ta dara wakati itata zakka ma bo alara jotti dum haaji a hokkamo fahin ta laru way ngam ado yoba mo fa do kam haqi on haqi didi Allah wi wajibi do jawdi ma ona itti Allah on wi bo a hokkamo na kan ko wi a hokkamo acciwa bernanamo ngam mallaru hunde yottinde haaji a hokkamo man a hollamo ando a wanyantamo na kugal ngal o huwanta ma do tan ko Allah hokkiti ma amana a hokkamo do ma yottini amana mai no handi amma wi a be do kabe mai gadi no mai gadi ka sali nera dubuna hokkamo do bo modi be jotta wodi ko tim modi be do marugona be anda modi boka garol ma kon talla bi fa ko ko mari wala to gamman to odo o modi bon gaw ko mari ko odo mari ayi man ma hokkan mo ngam kambe kam jotta kambe on dari darnde huwo be do zakkaji man den jotta se goddo wi a jabo odo ka do jaba albashi mi hokkata mo wodi mo lati jurum do na bana jabo albashi man ko do jodi rena on fasedo lewro timmi ko do mengendam mako wala ko foti o wana se o yaa o jabe se to albashi do timmi on o yiata hanko bo halal mako laddum do bo no o jabirta do warti goddo mardo imam der jabo albashi man ka lumo faada to akela o di ta ko ko be sisi lewru bo lutti nyalle jeenay waata o jabi salari man nyalle sappo do de timman kanje kam to habdi salari me wada nyalle tati on hajjungo mako
den le rundu o jabi man matimma wondu bo dara ha wada no gas e fayin do kat de atoko o jabi o yobi nyamaande on fapat de warata bo fayin nyamaande man timara to ado jaba zakka itay ba o do jabo salari me hokka mo million gotel ko dubu dari biyar kam salari do to wari jodata ana o filire be de do kai to akilai hitande yalta to dum jabi dum mase kan gomo nasta ittugo to itay bo kam ka hokkata mo kam adiwan mo sama jota kambe kambe hokkata ke ma goddo wi'a jabo salari ka way o jeniti do ma an kana do jabana dum albashi on na dum bashi man on tanai kanyum kam kambe man boto be jabi salari man fa be itta sadaka ka fa tunne zakka wajibe do salari ji man jamman jota ka sebe hokka sadaka jabi dubu no gaso aita dubu didi kotati a hokka sadaka yowa to ngam man goddo fuddira badi be ta hokka zakka man be be en buri badugo ma a fuddira be kambe wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam to ni a itti zakka hokki be buri badago ma hokki to annabi joyi wallahi bar jari gidi di amari o ko be kapa be bar jari godel godel fa an didi ko da hebata didi annabi joyi ajrul qaraba ndambar jari a hokki muri badugo ma wa ajru sadaqati ndambar jari sadaka kala de a hokki muri badugo ma fumbar da didi amari an ta wona do di dubbi de heddi be ma ka wala no wa isab tay dubbi man bo dubbal man togal ummi do di magal se ha togo dayan ay to do kana dayi be ona ya hokki a jotta badi be go ka wala wala ko hebi seto bingel feti daga do tan namamo na do jodi lesna to feti yani net Allah wadi bo yana man do sadi yana mere non non kam amma to yani bo do hore ka kol seto timmini mo do di bo do hato bukhari wi haddathana abdullah ibn yusuf yati amin akhbarana malik yati amin o jabi hadith al anisagam ni abdullah ibn abi dalha o jabi hadith al ishaqum ni abdullah ibn abi dalha annahu ishaqu samia onani an wa to ana samna malikin radiyallahu anhu yaqulu onani anas dawiya kana abu dalha akthar al ansari bil madinati malan yaka anas kam na yi obura al ansari ko no fat margo jawdi amma bawo kauma ko abu dalha do fa bawo mako amma zaman abu dalha en do fofa do ka anas ka fotay dimbugo ma be jawdi kam to anas man wi abu dalha do kawu mako o bura lansari ko en pat margo jawdi min nakhlin igo dibinoje wa kana ahabba amwalihi ilayhi bayruha anas wi jawdi ndi o buri yidugo kam wato bayru ngesa mako ngon wato biete ka bayruha kanko o buri yidugo wa kana ngesa do kalatta ke mustaqbilatal masjidi ngesa man ka do husiti julurde annabijo sallallahu alaihi wasallam wa kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadkhuluha wa yashrabu min ma'in fiha tayyibin annabijo do nasta ngesa mako man do yaran ndiyam ha ngesa man ndiyam bellam woni der ngesa mako man to ton umar bo nasata dinga marugo horem to ummi a julurde annabiyo nasana ngesa man wodi na amirul mu'minina be wiata mako wodi tawadu adi laku pak na amirul mu'minina na tawadu adi laku pak o mari mari na o hore mako ha urta wo ina o yota bandiya mo yari kadi waro joda larno be do yidiri gonga de to ngesa man ka do huusidi julurde kanka o buri yidugo ha der gawdi mako fu go'o ni ko yidiri ka accu wodugo dibinoje be welugo ndiyam o wi annabi jo be hore on nasata ha der ngesa ma yaran ndiyam do o wi o yida o yiya ngesa do ha juude goddo fere on marika annabi jo nasata yara ngesa ma ko annabi nasata do beldum man o wi wala ko nandi sama ko mari fu dala anas radhiyallahu anhu anas wi falamma unzilat hadhihi alayatu de kado aya jippi lantanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna
tama abud Allah ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ayro wato ne bata ko bar jari dewal modon seto on hokkiti on hokki ha der ko on mari don ho ander majon hokka sadaka der ko on buri yidugo do der ko aburi yidugo fa ta lara hunde da yida Allah on wi a hebata ko bar jari timmudundi seto alare der ko a yidi do a ho dum hokka sadaka ay jotta enen bo goddo to sahede limse mafa seto to otori ya wanadi ni jompa do fetta bawdo ko yara tela nyota yotta kanayi chaddaka timmi ondo to o jodi be sembe sallado se ka par o yara tela nyota jotta ka se o sawa kadi o lara mo hukki kugal maje timmi ibnere bo seto de kodi di ne timmi chak anani se ramar o par fisidi fisidi se o yara hokka ko ya o tigga o wiyal yotaka o do an bo timmuti non ged alma wato min kam timmiti nan non yida boddum timmuti no do to an Allah wi to goddo yidi heba bar jari timmudu dum do se o laran der ko o yidi do nde a do jippi sahabo en sakli masin goddo fere shuga o buri yidugo irum Harun Abdul Aziz en se o ya o soda shuga do hokka sadaka goddo bo kordo mako wala mo o sanji be kordo do hako o marifu se o wi'a to nda ko Allah wi ngam man wala no mi wawi ando mi buri dugo se ho o sahago enen bonda en do jangaka ko en jangi jangi ni maha dum on en ho inder ko en yidi en hokki man do hifnere na gare wolna ko motaji a subtanga a buri yidugo der motaji nda so di ne bay kesa do yidi ngado na kanga on kesa balewa kirima do yidi do awa nga hokka go awi anda aya nda ko Allah wi mi bomi tokki do be wonen do wadan der majum na en do jangina kanyon en mari ko ganyuta en mari ko to onde onani aya do jippi nane hotini robe be aya je kamata ke no wadi fa nde ado jippi goddo hebata bar jari dewal mako timmudungal seto o lari der ko o yidi o hokke sadaka dama abud Allah se ummitan ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fagala se o bi ya rasulillahi inna Allah tabaraka wa taala yaqulu lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna o wi annabi do Allah on wi bannifa on hebata ko bar jari dewal modon timbudungal seto on ho inder ko on yidi on hokki na banni Allah wi na annabi jo wi e so wi to wa inna habba amwali ilayya mi bo andu ko mi buri yidugo hande jawdi am ni bayruha ngesa am kado kanko mi buri yidugo ngam man wa inna ha sadaqatun lillahi kafuma kan hoy kan hokki sadaqa ngam Allah bo arju o mi do tamma birraha wato barjari wato sadaka man wa zukraha e siga sadaka am do inda Allah ha Allah o yo andi bo Allah siga na mo ya o tawta dum Allah do siga ni gata kala ko ho ya hokki ya do fat a do yi a hokki goddo ba aseni mo do a anda hore ma ona seni a signi Allah on siga ya tawta se atawa goddo haje di ma o ga pat do dogga amma wolwan mo ala sadaka minon minon bo min marina minon ma min hokkete ay minon ma min hokkete mal aro nyama aro yara jemma be na ngi awi a hokkete do anma e na yi wani go sadaka go to jotta to be ha be sendata be hokkana bandari sadaka ji man do kam to ay atay be do hokkay be fere bandari am ba do dari ta burti ni gita lara kam moto ni moy hore ma atoni na ko go don toni ma toni hore mu Allah ka wiyo tonyata ko moy aman wajada khairan falyahmadillah to ayi halaira do atay boddum tan a hebi yettu Allah waman wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsahu to ayi atawi na khairu atawi halaira do to annabi jo wi Allah on wi hadithul qudusi gol ta afela ko moy afela hore ma tan anon warai no handi yottino e bo yottini anani anani do dume lutti aya hotinira to anani asali hutinirgo fa ay atawi ko awani on ay atawi ala hilado to Allah wita afela ko moy afela hore ma
gama ya tatu na biya anda goddo ha o anda nafamu mi anda nafa goddo ha dunya do kam o huwi hunde o timmini de tawi mo kwade a wadi banni o wi mi anda o nay to dana wadi ta do ka be jaba gel dolma mi anda mi huwi be jaba amma goddo maya on o ya ha gabrire mun garu be na kiru wara jama mo daga ha do ta goddo halki na ton biya mi anda ka to wi o anda ni o halki daga to ton ala mi anda ka wata ton do bo ha dargal man mi anda ka wati alama wata ga walan wata biya anda Allah lalla annabo en ujune temerre be no gase nay annabi jo maya acca sabon ujune temerre be ujune no gase nay o acca tabi ngon wala kerol o acca tabi tabi na wala kerol irum imam malik en o acca irum imam bukhari en wala kerol waro acca modi be do sarbi duniya do fu ha e pada jamtan den awiya ya hala ira kiso de sendata awiya anda mu jamanta wa gel dollo ku a hu ayno ha anda man do awaday ko waddi ma on gam holli ta don no wa hakkila ni ko waddi ma duniya do rewgo Allah gam da wiata ko do ka anda gam gam mana acci wadugo ko waddi ma a do wada hunde fere ko waddai ma duniya ru fa ba'aha de o wi o hokki ngesa ma ko do gam Allah so wi annabi jo jaba ngesa mai daga hande ho awallina ka fa ba'aha wallinka ya rasulullahi haisu araka Allah ha Allah hullima fu sahu kamu ayidi fu tan ka wi ka wurti mo daga hande gala ana zi fa gala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bakh dhalika malur rabihun dhalika malur rabihun kai annabi yo bakhin wodi wodi do dum jawdi on ribi di on lini masin jawdi on wato hoy hokki sadaka bar jari o hebata be ko hokki be masin wodi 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 waga samitu annabi yo wi abu dal haminani ma bulta ko awi amma wa inni arami do ya anta alaha fil akrabina ha be buri badugo ma aho a njawdi do laaro bi hokki annabi jo hokka mo yidi fu annabi yo ya njawdi ngesa ma man njawdi ma do ho o ngesa do aya laara be en buri badugo ma a hokka be kanyu buri barugo mar jari fagala abu dalha af'alu ya rasulullah mi huwan ya nulalu allah fagasama ha abu dalha sendi ngesa go fi agari bihi badibe mo wabani ammihi ubay ibn kabinen Hasan ibn Thabit en Zaid ibn Thabit en kabono mofki o wi hokki be ngesa man annabi yo acay na sugo der ma ka yala ndiyam o do laara ande ka kanka o buri yidugo ka eggi ka hoti haju de be fere o yerdi Allah ya o yaw tawta ka hala hira siga ma ko hala hira o yerdi o hokki laaru fa useni kambe kan to Allah umri hunde ni arati ko tan bago goddo fere wi'a taska taski wadan ma goddo fere arti mon na hande wodi aya go ka fere jippi sayidina ali kan hebi naftiri be aya mai kanuska Allah hadi o wita goddo sofda annabi jo waro wi annabi jo en yidale gam sahabo me do joddi be nayi dimbi dimbay se goddo wi'a ya rasulullah en yida o ma en yida Allah wi'a a annabi jo do goddo mawdo teddudo mardo daraja na goddo fere do wi'a himbe do burna annabi jo dede no woni na andi no woni kana accu a wi'a o burdi anda no woni ma accu a wi'a himbe burni mo ken andi no da ha daraja annabi jo do haadi no da sen wi'a kaza be kaza ka daga tako amma en anda Allah on wi fa annabi jo do Allah wi ha o inna pat to annabi jo inna ka hunde mai de wala goddo wada dubi ujunere ha duniya do to wari o wi o silmi o wi ashhadu la ilaha illa allah wa do la sharika lahu o wi o tabidini dewrete do lami do allah wala dewrete do behenaki wala se allah tan o gazni dewrete do behenaki la taki goda do se allah tan na o riwi shirku ka gaba daya na so wi kai annabi jodo bi adam bana mi wiyata do ka islam ma ko mai wadi o nasi dina manna dina wala o kefe romantan ha jotta o yerdai annaban ka ko annabijo gamman o na sayidina islam man julde on awari darnan ma dole inde annabijo asetinan ma dole awadde inde annabijo to awadde ni sayidina ngo man wala
ajulaima dole awadde inde annabijo kai ha yotti annabijo wi ko ado jula man to joni ma dole anotata anota julde mai bonni Allah on do mangta mo fawi gikkuji mi wadi ha ma do kai wala mo mi wadani irum gikkuji ma do daraja mi hokki ma do wala mo mi hokki irum daraja man Yeah? Allah wi mi bangti inde ma mi yari de ha ha inde am woni fu mi yari de totto to den jotta do yecca busel la wala tokkata wi a feti annabi do ha Allah do ko ma bo nda ha o haadi ha Allah to ayi bani nda ha o haadi kana sai waran daraka den bi anda ke rol mako ke batako inde Allah man farfa Allah hoy sahimo ha jabbaru fu be amar sallake la rahmatan do o jabbaru do na yotto goddo yewi be kebbo fu na jabbaru be heba o ay mana kebbo fu sai Allahu tan o kaymo to ngam man be do kambe on andube sayyidina ali di aya jippi Allah wi kalamu jotta ka kalamu biidata be annabi jo fu lara ko waddi tawon wakati me wala mo mari hunde sayyidina ali do mari dinaru itti dinaru man o wi ya rasulullah mi di en yida wallini de yota kam shike na ona o yidi be annabi jo Allah nuski aya man kawali kita maka dilli ala timmi to kambe kadume on annabi jo wi Allah wi be huwa tan be wala tawili do majum aratiko be watta do majum seeto a hokki ko ayi nena be barjari o laari ko buri yidugo hokki den kan ko do latta ke dum makke jo na buda Allah do kasta do nyende oudu do fa to ayi no wa'i kango be o makejo kasado do o chuso kadibo o chembido ha kerol chembe o mari nawanyo den yotti nyende oudu do wari o dari ha yeso annabijo o wi ya rasulullah hande be non woni wa warde ma kala kurol fu ha gabare am do to ni kurol man anon be nufata be magol ha gabare am do gol disata nde oto o fidi vovata do o fidi nyende oudo lagaje tati o yewi foda fida lagale pal o ho agongal warti to sahabo jo wari do wakki baru salan annabi jo jonam war jaba baru mako be rufanu abu dalha o wara annabi jo nanga baru mu ho ayuppana abu dalha ache hande ka kango tan woni makejo to o fidi banni kuro lo to gol dilli o do laara gol o tatagi de seto gol yani ha haddo ke fero o ho agongol lagal do yewa o ho a yewa o ho a yewa o ho a to o ferwi sahabo en ummi o ferwi di be annabi jo so o umma o darato o dari o do abe tembe haledi o wi ya rasulullah nafsi li nafsi kal fida'u wa wachi li wachi kal wiqa' ni o wiata annabi yonki am do latki latake dum soto di yonkima den yeso mako do wi wala ko watta be mago dum denal don yeso annabijo banno wadanno ha udu man do o dari o wi kan gono warde annabijo do aati be fida o aata be fida je o aata be jungo do aata de hala o luta ta ko do fida mo gam baba manga do bawo mako abadan watta do Anas bi Abu Talha do wa kana la yasumu ala adi nabiy sallallahu alaihi wasallam min ajli al-ghazwi falamma qubiba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lam arahu muftiran illa yawma idin aw afa zamanu an-nabiy do geto sumata o wi ngam ta sembe mako ustama o yahunde fere handi o wadande o foto o wadanga modo sumi ndi an-nabiy do eggiti anazi wala mo meti yi o yari ha o mai to ayi o yari ni dum nyande julde sumay ko julde lay haji tan duubi 40 wadi bawa annabijo amma duubi 40 do di fumaji wala nyalo maado yari se julde be lay haji ay wadi ka sumu go daru kam daru o do mari mashaba don o wi kango gankara do yewata sumay gal kanyi do na dum jaram na dum nyamdu na dum diam ko yewan to irum masabaji man nay don o wi do yewata se gankara ka yewata ko ngam kanyi do afata wi adum ndiyam
afata wi adum bodum nyamdu do feew dum tamital jodi banni yamay to awi ayer beni e wana sumay long long masaba abu dalla on falo to irum masaba ji man don duudi masin je taw be men do ya falta falta to ka defte ko nana modi be latti be be dum modi be hakiga na wodi modi be fere je kana yi ka don ay irum mabbe don wodi modi be je gonga bo be yari andal man bindi man do heewi be ha be do wa abindi man wada ka vurtin go ande kulni da hander andeji yota ba irum hadise ji goddo wi ama jambuti mata o bolini hadiso no wurdeni jambuti mata ado jula be liman liman silmini ummi ado yoba goddo fere bo waraka nyum bo tawa ado dari habani yake atimina an kanko bo modo yoba goddo fere bo warata modo yoba man do habani jolugo wakati man yaka mo kanko timmina goddo bo umma lora wara fahin tawa modo dari yaka mo jambuti mata do kande julure be walata wala hoto der sare na wodi masabaji manna yako julo farilla jobo yakan julo wakati wakati yakan hoko nennafo yakan julo farilla yakan nafo todo bedo hautindiri dum den yobo zura o yakan wato julo julo subaha zura kenyon do mako wari sub o yoban zura man den wakati subaha wadi wado tay liman do jula waban ni ya go liman kanko waban ni julugo zura ya ka go imam den yobo mangariba be subaha o yakal liman julo eshai ko o yobo mangariba be eshai o yakal liman julo subaha to nayi modi don jota do haari andal man jodi do wa angal tan do dum masaba jota ayi bana irum julo yobo zura wara yaka julo subaha nayi do masaba imam shafi on den yobo mangariba be eshai wara yaka julo subaha ha inna ma ju'ila ayi annabi jawi inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fa idza salla qa'iman fasallu qiyaman fa idza raka'a farka'um wa idza rafa'a farfa'um wa idza qala sami'allahu liman hamidahu faqulu rabbana wa lakal hamdu hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda wa idza salla qa'iman fasallu qiyaman wa idza salla jalisan fasallu julusan qala abu abdullah qala al-humaydi qawlu idza salla jalisan fasallu julusan huwa fi marabihi al-qadimi thumma salla ba'da dhalika an-nabi sallallahu alayhi wa sallam jalisan wan-nasu kalfu qiyaman wa lam ya'murhum bil-qu'udi innama yukhazu bil-akhiri fal-akhiri min fi'li an-nabi sallallahu alayhi wa sallam yata innama ju'ila al-imam liyutamma bihi do haton be bolini be wurtini do man yobo wa zuhura o wara o yaka julo subaha liman jula didi silmina an ba huma wadda didi atimithina zurama ko ma bo julo yobo mangarba be esha yaka liman julo subaha be wi innama ju'il de awari atoy liman on non der julurde man gam ko wadi wadi liman do ngam o yake ngam wala hujja julugo su yobugo subaha ma do si awara yaka su yobugo zura ma do awara yaka mo afoda witi da hado ayoba zura ma awara a heba subaha man ah jotta kam subaha zura ma man si awara to kaliman yobre man wala wonde zuliman ka do subaha ma ko ay den fahinda goddo jula julde mum pat timminan zuraman ko asiraman o loro yaha arda himbe fere ha fere nayi masabaji man go masabai man shafi en o do jula asira o bolo jula zura wana ha ne julugo zura mama yaka go julo asiraman to irum di do man di do wagite biye limte kanji tan mabbe jode on musamman to gam man ko goddo de ko en wiata ha do ni sen hota jotta imam shafi bi amadu no hambal bi banni ko goddo nafa wakati liman do khutba nyande jumbare gam man jotta imam shafi kam ayo pukara je imam malik tum pukara jo mako amadu no hambal bodum pukara jo imam shafi man jotta imam malik be hore mako be modi be mako dido zuhriyo
ay zuriudo kangon awalu jamil hadisi wal asar bana mako wala dum modi bo imam malik man den be rabi'a sheku je imam malik man do tabbe on wi to nini anni alliman luto diri be fallanke to jige nan ko awadi do kakugal mere tan awu liman do jula zura do jula asira an ba wiya zura zura be asira dum hunde gotel dum hunde hawtunde onna imam malik be zuri be rabi'a wi ta jabu an do yoba zura ko do jula zura awara yaka julo asira bana an alati addada do adabita dada be bana ma wara arda be an do jula zura kam be mazura be do bo jula asira be be far asira don imam malik be zuri be rabi'a wi ko jotta abu dalha do o lattake do dum masaba mako no wi ndiyam dan garaji danatan danan no joda do feewi delem do kanyo do dum yewata sumay jubi 40 bawan nabiyo wala mo yi o yari se nyende julle lay haji le julle sumay aba hanifa kanyo kango ma o lattake dubi 40 nangar dam wato eshayi kanya mo julle da subah dubi 30 wala mo yi ha o yari ndiyam se julle sumay be julle lay haji an gata do jodi a wiya do ka daga ta annabi jo sumay daru annabi jo la siyama man sama dara sumay wala na mo sumi daru do fa seto hauti be julde sumay be la haji manon wala sumay fa amma to itay didi do do ko mari sumay no a jotta a foda disa aburi sahabo ndo andugo hadise ji manna abu dalha fa anas on fili hadise on man o yo bawo annabi jo ko la meti yo yari den bo don der be yaldiri agaba fa daga agabatul ula acu sanima o yadiri badar ko ruji annabi yo pa o yehi mawdo to sumo be daru man do da abu dalha man suma inde sahabo en da abdullah ibn amr ibn al as suma inde sahabo en da hamza hamza ibn amr al aslani kanko ma o suma e daru man der sahabo en ai amruka ha annabi jo nani mawi mu alam akbar annaka tasumun nahara wa taqumul laila gala qultu bala gala fala tafal summa afdir wa qum wa nam wa inna li jasadika alayka haqqan wa inna li aynika alayka haqqan wa inna li zawjika alayka haqqan wa inna li zawrika alayka haqqan wa inna bihasbika an tasuma kulla shahrin salasata ayyamin fa inna laka bi kulli hasanati ashra amsaliha qala abdullah fa dhalika siyamu dari kullihi qala abdullah fa shaddatu fa shaddida alayya qultu inni ajidu quwwa qala inni ajidu quwwa qala sum siyama nabiyillahi daud alayhi salam wa la nazid alayhi qultu ama kana siyamu nabiyillahi daud alayhi salam qala niswa dari wa kana abdullah yaqulu ba'dama kabira ya laitani qabiltu ruksatan nabiy sallallahu alayhi wa sallam tanga daru man sumata an nabiy yo taymo bi mo usta summa summa gum summa wa afdir wa gum wa nam o wi ka o tembi do masin yotta ko an nabiy yo hollata mo hado o nay wan sumay jama saloram tawawan amma ayara jul sumay belay haji do sumu daru man wala ko attama tawa gedal mangal ka dilli be magal ko nde andal der sifaji tan jottidi haje ko wadon der malaika en tan ngam kala nde asumi fa don der malaika na egine di adam en tan na ko nde andal der mabbe tan ado hila himbe be do hudama be do ustana ma zunubaji ma be do nyoe be do nyama kusel ma ado wala ando al chatin do kaza kaza amma do fura barjani ko be hammitani andadi be tan Allah fonu en be sawaba.